Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka men be wakkatire nde, barka men be lorki fotte moɗon nder taskaranji kode radio international gila ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Hande nyalande alkamisa nayi lewru seto malla nayabru hitande ujuneje ɗiɗi nogas e nayi ko yadata inogas e nayi woɓɓe nogas e tati lewru korkandu sumaye hitande ujunere go'o itemeɗɗe nayi capanɗe nayi e jowi. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal salminto e foɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi hande miyela on sumti jam. To nder taskaranji ɗi min taski waddonoyki on min jogani on taskaran tafsiru deftere Alqur'ana. Haragare min gaddono on taskaran holko sumtoriɗon amma heddi ko ɗo hon. Damo dibbo Abubakar Barikilladi waddono en fassara kubaruji lesɗe duniyaru. Keɗitoɓe hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non woɗɗe jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Iga diwal Adamawa da Sheikh Umar Modibbo Hamman Adama Jada waddana en firo Qur'ana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعيد بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حمد العيسى نوغاس الجوي يوم رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة ومدينة وجنيرة تلك إني شفن إني أجري يا دور بنيابر لو نيابر ميلادية وجنتي بين وقت إني أن نفصل جسر الله تدل أن على سورة البقرة من أمنا نتلو آيات وإزالنا البيت والصلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ صرت وكتيل جعلنا من ذلك البيت سودو مثابة ورقد بقولورقد للناس وأمنا نفور هنا واتخذوا جدك من مقام إبراهيم وانغطى مقام إبراهيم مصلى نفور جلوه وعهدنا في روسن الكون إلى إبراهيم النبي إبراهيم وإسماعيل بيبيهم النبي إسماعيل أن أهر بيتي أن بسلم السود بالسائفين توفوا به أنتم به والعاكفين الجودي به والركع السجود كان الجلو بلوى الله آيات دو لوائي دلجوكا دو آيات دلجني كينيا وإذ ابتلي إبراهيم من ربه بكلمات أي يمكن مكة والوانته
jami'ar sittirina ɓe sitta moƴƴe hamɓe boɗe Allah moƴƴiniri ɓe be nanta annabi Ibrahima bano artin o wolino moƴƴe ɗe o moƴƴini bani Israila be annabi Musa e annabi Isa ay kenya en jangino haala moƴƴere ɗo moƴƴani annabi Ibrahima nden nder moƴƴe ɗe annabi Ibrahima waɗani araɓɓe wonɓe hawro Makka kanjum on jawabi wa is ja'alna al-bayta masalata wa is o waskur sittore wakkati en ja'alna al-bayta min ngaɗi suudu al-bayta ko nufete be suudu haɗo kanjum suudu Kaaba nden hayno suudu Kaaba baytu woni baytu nanema nokkure nde mooɓata ɓi adama naftata ha maare laatata ɗon ɗum sakalu maako jooɗorde maako ɗoɗɗon ɗerde maako de'itita nden ngo renan mo daga to gulɗum ko peewol ko ndiyam laata ɗum ɗo mari bip nyiɓaalowo no ngo woɗiri fu to ngo wala bippu ngo wiyatake baytu sei to ɗo mari bip to ay jomira waddi albayta is ja'alna albayta alif be lamuje ta'rifu wari ɗum alahdiyanke on jomirawo o yi o waɗi albayta mana o waɗi suudu Kaaba to haɗɗo suudu Kaaba nder modi ɓe ɓe annabi Ibrahima on foɗɗinu amma to en laari siyaha ko ayare jomirawo wi ja'alna albayta min ngaɗi suudu kañumol jaaɗo ngol ɗo sappa Allah waɗi suudu a tewol arti Ibrahima to haɗɗo modi ɓe wi annabi Adam hanko on arti jippugo nde o jippi ɓayen gollino ka issa maako nde o jippi ha ɗo leddi e ɗum waɗanimo yewende o accinanugo golle malaika en ibada maɓɓe ko nandi be majum to nden o tori Allah jomirawo sey waɗi malaika en jippini suudu Kaaba waɗi sigani mo ha nokkure maaru ɗo hanko bo ɗo waɗa ibada makko woɓɓe wi diga aljanna ha o tagaɗo totton ɗum hoosa ɗum wari ɗum siga nden wala ko lutti bo mana ayni ɗum lu'lu'uri on woɓe feere mbi ɗum zumurduri on nder ka'e marɗe gagaya kanjum on jomirawo sigani mo waɗi suudu man tan joni wala ko lutti ha nder ko annabi Adam ko jippi haɗo annabi Adam sey hajarul aswadi feere mo to kanjum tawi suudu man ɗum ɗonno ha dow leddi wakkati Habila mbari Habila mbari Habila sey suudu man ɗum ɓamti ɗum hooti ha dow asama ɗum jooɗi zamanu mo nden jomirawo umri annabi Adam yiɓan to haɗo woni ɓe wi suudu Kaaba ndu yiɓama nde sappo kanjum on annabi Adam arti yiɓinu nde o yiɓinu ɓaawo malaika en arti no waɗi no sigino ɗum nden malaika en ndin woɓɓe fi malaika en yiɓinu ɓe leddi on oɗe wi ɓe hoosino diga aljanna on ɓe kantin to ɗum ɓamtama kayru kam wala ko luttiyama ko si haji on osode nden malaika en ɓaawoɗo toon malaika en woni annabi Adam no waɗata ibada nden jomirawo ɓaawo ndu eggina jomirawo umri mo o yiɓiti ndu nden o hijji nde 40 mana duuɓi 40 hanko annabi Adam e mbi asere lanka o woni o jooɗi o sara ndiba a India nde India ko to jooɗi to amma hijjoje 40 o hijji suudu Kaaba makko o acca duniyaru annabi sallallahu alaihi wa sallam ko ɗo yecca ɓe wi'a no annabi Adam waɗirta hijja a suudu ɗo sahaba en ƴewimo ɗo kadi ɗum dabbawa to o wakkata nden ko annabi jooɗi ayi dabbatin taddiru Adama dabbawa to foti ronda annabi Adam ay keɓimo mum ko tagdi maako wala dabbawa ɗum yoro foti ronda ko koɗa ɗum yiwa on to se annabi jooɗi ɓe kosɗe makko ummata daga India o wara o hijja o hoota o hijji kije 70 ɓe 40 nden ɓaawaɗo ɗon ɓii ko ciisu ɗum waɗi zamanu no heeɗi ɓii ko ciisu loye yeɓiti ɗum ɓaawaɗo ɗon nden
annabi idrisu lori ñiɓitilu nden ɓaaɗo ɗon annabi nuhu lori ñiɓitilu nden ɗufan wari ittindu wakkati ɗufan waram ha duniyaru jibril wari hoosi hadirol aswadi ko ñukkini ha jabalu bani jabalu abi kubaysin nden ndu laati diga ɗoɗɗon ndu yiɓaaka sende annabi ibrahima wari nde annabi ibrahima wari to hanko ɗoɗɗon jomirawo ummiɗu o wara o ñiɓita ndu on o ñiɓiti ɓay tanmi en janngana ayaji daroje ɗo o ñiɓi ndu nden ɓaawo ɗoɗɗon hanko annabi ibrahima be ismaila ñiɓi ndu ɓaawo ɗoɗɗon nden jofuñi ko en ndu hiiɗi kamɓe maɓe nodi ɓe pusidu ɓe ñiɓiti ndu nden ɓaawo ɗoɗɗon usiyum nu kilaabi nder mamiraɓe annabijo honko mo ñiɓiti ndu nden ɓaawo ɗoɗɗon Quraysu ɓe ko annabijo none ɓe duuɓi 35 ɓe nanndi issa lulluka Quraysu ñiɓiti ndu nden ɓaawo ɗoɗɗon Abdullah ibn Zubayr wakkati o laati o amirul muminina awro makka o pusi ndu o ñiɓiti ndu nden ɓaawo ɗoɗɗon Hajjaj ibn Yusuf Saqafi nde wari ñaami wuro makka pusi ndu lori ñiɓiti ndu to maadi jotta ɗo ɗum maadi ndi Hajjaj ibn Yusuf Saqafi ñiɓi koneke dawla Usmaniya woɓɓini bo woodi ko ɓe ɗan ngaɗi ha maaro to amma maadi jotta ɗum kay noon kanjum ande sappo none feere feere to kayru albayta ɗo ɓe jaalna albayta masabatan ɗum wartirde modi ɓe wi wartirde mana kala mo wari ha suudu man pat ɓernde makko se jongita be maaru suudu makko o lora kañum ko o dilli o lora kañum wala mo yiɗi yahugo makka dininta mo meeɗi yahugo to goɗɗo o meeɗi hijju to hijju se jongita ɓernde makko ko nde yiyela makko o yiya o lori ha totton to kanjum on fassara masaba tam woɓɓe bo nder modi ɓe mbiya ɗum ɗo jogi ɗum mana on mana nokkure goɗɗo warata waɗa ibada heɓa baraji nden jamirawo wi wa amna nokkure man ɗum hurum on bo fayi to laataki suudu kaaba ɗum hurum ɗum umrore diga ha Allah ko nufete be hurum kala ko nasti ha totton fuu holɗinake ko geenon taatake ndabbawa mbaratake se alfawas ko sit imodi ɓe sendinire wurtinni en jannabi jo limtiɗi amma ko luuti fof ko nasti ha suudu man fof holɗini to ɗum woni hikima jomirawo waɗi suudu kaba laata amnu ayi hedde ko islama kamɓe araɓɓe risque uji maɓɓe be keɓe maɓɓe fu nder kaɓe on woni cembiɗɗo yaa hona tampuɗo jafta ko mari fu cembiɗɗo yaa hona tampuɗo jafta ko mari fu banni ngendam maɓɓe woni no hedde ko islam to amma be banni fu jomirawo se waɗi suudu kaaba ɗum hurum on mana ndu holɗinake kala ko nafsi to toon fu holɗinake Allah reeni kala mo nafsi ha toon fu to haɗɗo holɗinare man nde laati nde ɗon nde meeɗay sottugo nde meeɗay ittugo sey ñande fatfu makkata tan jomirawo annabi sallallahu alih w sallam wi jomirawo dangnanimo wuuro makka je saa ɗiɗi nden bo ngo lori dow hurum maako diga yowma halakallahi samawati haa bo ñande dargal mana diga ñande jomirawo jippita suudu man o waɗi nokkure man hurum on kañum nden bo wo dangnanaka goɗɗo se hanko annabi jo tan ñande o maɓɓita wuro makka Allah dangnanimo ko je awa ɗiɗi bako o nasta o timmina o nanngal ngo fuu o wartade sardural makko bay bolliñalaade sali ɗe nden bo ngo lori dow hurum maako bo haa ñande dargal to haɗɗo kala ko nastu suudu man fof holɗinake en ɗo anndi ko jomirawo alkan goɗɗo to ɗon nder huru jomirawo muñana mo seto o huti hokkuma waɗa dalilaji o wuta en ɗo anndi nder yimɓe saddumaɓe jomirawo halki tommi kaye dow muɗum woodi ɓe wari no ɗo waɗa ɗowafu ha suudu kaaba man ɓe ɗo ngaɗa ɗawafu jomirawo muñani ɓe seeɗe ɓe wurti huru ɓe yetti ha hillu jomirawo se sakkini waɗi malaika en sakkini kaye dow maɓɓe mbari ɓe ko kala ko nasti ha totton fof holɗinake wala ko memata ɗum to kamɓe ayinɓe en on ko Allah waɗani ɓe guure
أولم يروا أنا جعلنا لهم حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم سورة القصص جميرا بولي ويكدي همبي عرب بي آي جميرا وطني بدر نعمة الله وطني بي هروم كل إنيدو ندي بودو يفسي حسرا مودو تو هاتو كنيم هرو مكادوم هروم أما هروم من مانا جلود تام ko kuma yaasi julude wodi habe ngadi alama be sennidiri hillu be haram non annabi jabe sallallahu alaihi wasallam oyi inna ibrahima allahumma inna ibrahima ja'ala makkata haraman wa ana ja'altu al-madina haraman ma bayna labatayha haram النبي جوي الله أولي النبي إبراهيم أن ولي سود هرمة كان النبي إبراهيم ولي هتئن هرم سود كعبة من بومي ولي مدينة مغلطة هرم هوني حقو ده بوم بوجي ما جديد فو كان يوم بدر لبيم متر بين سهرة واقع بهرة الوبر حقو هرم جنون ساتاك هو ده براتاك ونفس تطبق هولي نكيو تهاتو مودي بسمي توكادي فهمك الأمور ولا كهبة هيمبة إنه يهجد يوسف الثقفي أوي ونفسي سود من أيبني ها ويرك من جني بوسي سود كابا ها عمر عبد الله بن زبير من هذا المعروف تهاتو مودي بسنجتا هروم سطاي أما هروم جمرا وإنه كورمان دو هروم يسوع إسلام fere be hurum bawo islama hurum yeso islama dum ma'aman on hurum islama bo jomirawo ado sigi hurum an arena to arena no bo wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiku min adhabi sayyid to do ajadu nusu ko wadi dum be tare o damtini haram o mari ko o marata yimbe mari wala kero den bawo do don hasamunu jigaay wodi be de karamida wodi goɗɗo biyeteɗo Bahram Hasan ibnu Bahram hanko wonate ko raisu karami ɗam hanko mo woni o yibbini suudu kaɓe o hoosi hajarul aswad o hoori nder ha sifa ha leddi Oman jottamo oyo jo duuɓi salatin warti hijju goɗɗo fota hijja ñandere woore o mbara yimɓe dubu joyi ha nder haram waɗa ka wiigo na annabijo moɗon Muhammadu o wiɗo haram na o wi ɗum haram na to nda ɗum ɗo miɗo mbara yimɓe ha nder moƴƴo ɓe sewiyata mo ay haram man mbarugo ma yimɓe sottinayi haram amma o mani zikri bi hadim bi zulmi nusiku min azabi sayir an ɗon ɗo dasana hoore maɗa ko a wawata tawi ha zawnu ɓawaji ɗum no noon tawi ha saalay duuɓi 40 ko saali ɗo mamudu mawri natti suudu man wari nangi waɗi bana asaheje ɗiɗi oɗo nder suudu kaba wayi ɗo ma o mari ko mbarete kodeke hanko o mbara maña bena tayti awkase ay kañum ci o sappino hayno yasudduna an dal bayti wal amru musijuɗo to ɗo kañum on jabarawa wi suudu haram ɗo ɗum hurum on suudu man ɗo holɗinake kala ko nafsi amara fu holɗinake waddanamatama sabatillah wa amna wattakhadu min maqami ibrahima musalla wattakhadu nafi'u ɓe rawiyen ma ko ɗiɗi warash ɓe qalum ɓe nanta ibnu amirin ɓe rawi ma ko goto hichamu hamɓe ɓe jangiri wattakhadu amma luttuɗo kuraw saɓɓe ɓe pat ɓe jangiri wattakhizu min maqami ibrahima to ha nafi'u jangiri wattakhadu ɗum ɗo hokka habaru ay hamɓe annabi ibrahima anko annabi ibrahima ɓe nanta tokkiɓe ɓawa may fuu ɓe ngaɗi maqamu ibrahima ɗum musalla on julorde on to bo aa en jehi ɗo wattakhizu ira wattakhizu kañum bo ɗum ɗo sappa ay diga jotta onon jogite maqamu ibrahima on waɗa ɗum ɗum musalla julorde ko qibla on to maqamu ibrahim tawi hasili kissa man no ka waari on ko nabi ibrahima ay en mbi ha leddi iraqi o daña wuro wiyetego ora ko or ha nder dawla kaldaniya nden waɗi hijra mako o warti ha leddi Palestine o tokki Misra
warti ha Palestine ɓaawo o habbi be Namrudu o jaali Namrudu nden ayi issa ɗon ɗon ɗum ka waɗi hakkunde maako be nanta dada julɓe Saratu ko Nabi Ibrahima nde o ɗumɗi o waran Misra ɗam ɗo Misra bo ɗo mari al'ada muɗum kala debbo boɗɗo fuu ɓe nangan ɓe yarana mo oɗo wonni be dada julɓe ɓe ƴami Nabi Ibrahima mo a wonni Nabi Ibrahima wi ɗum derɗiko mana derɗiko a diina ngam hamɓe tan rewata Allah ha dow duniya wakkati ma Nabi Ibrahima sey debbo maako Saratu sey bo ɓi derɗiko luuɗu ɓi Harana to sey hanko Nabi Ibrahima ayi Allah hisnimo mana ɓe nangi Hajara bo ɓe yaari amma Allah omtani hanko Nabi Ibrahima oɗo laara Hajara ngam o hayuru o kaajo ɗum al'ada annabo en kala annabo en fuu haajan na way annabojo ba kala sharifu fuu goɗɗo to o tedduɗo oɗo mara teddugal o maran kaajal en bolinono qissa Seydina Omar no waɗi be annabijo wakkati annabijo Israil be miraji o laari saare Seydina Omar o eewi debbo goɗɗo feere ha nder saare man wolli annuraji ɗo wurta hay hunduko muɗum o numi o nastan o laara koni nder saare man sey o numi Seydina Omar ɗo mari kaajal sey o warti o ɗecca Seydina Omar sey ɗo wooka o wi'a fa agharu minka ya rasulallah kadi anmi haajata annabijo wi ana aghyaru minka wallahu aghyaru minni mi ɓurima kaajal min bo Allah ɓuriyam kaajal to kala sharifu fo haaja kadi annabi Ibrahima ɗo haaja kañum Saratu Allah umtimo ɗo laara ko Saratu waɗi ɓe lamɗo Misra fuu ɓamta meman Saratu sey paɗɗe fiya ɗum ɓanndu mum yoora do'a ha waɗi ɗum nde tati sey wi to faami hanko debbo ɗo o teddinaɗo sey hoosi korɗo hokki mo wi ha nde o jagga ɓe hoore makko hoosi korɗo hokki mo hanko noni Hajara to nde o hokki mo o yi annabi Ibrahima bo waɗi duuɓi 80 amma heɓaayi ɓiɗɗo ngam hanko Saratu o dimaro sey annabi Ibrahima sey hanko Saratu o yitande ka nda korɗo ɗo le sulam sey hanko annabi Ibrahima o sulimo nde o sulimo neɓay korɗo sey waɗi reedu nde waɗi reedu sey o dañi ɓiɗɗo nden ɓiɗɗo bo gorko nden o waɗi mo nabi Ismaila to kaajal sey nangi dada julɓe Saratu o wi to ta mi meta mi laara mo hakko mbiya o joddi be annabi Ibrahima ɓe ngaaɗi duuɓi 80 ko kuma duuɓi 110 ɓe keɓaayi ɓinngel nden o heɓi korɗo o hoɓi korɗo go o hokki mo o suli nden be korɗo go o dañi nde o heɓi ɗo gorko to kaajal man haɗi mo welle o wita o meta o laara mo to ɗoɗɗo noon annabi Ibrahima sey hoosi Hajara be ɓiyum annabi Ismaila fo muɗum sey wardi ɗo dilla be maako haa wari haa wuro makka sakka kooseeje nokkure yornde wala ko ɗume nden sigi ɓe maɓe ngejjoten ka kone nde sigi ɓe bo jippini ɓe ɗo waɗɗino alfadariyo muɗum ko kuma dabbaji ɗi annabi o waɗata murakiya muɗum sey jippini ɓe ɗiɗo fuu wi jooɗe haɗo ha dab nokkure suudu Kaaba sey o wayliti o dilli oɗo dilla Saratu sey sakitimo wimo kadi a wara sakkina min haccata kooseeje wala komojo ha nokkure ɗo nden hanko annabi Ibrahima wolonemo o ƴawimo nde ɗiɗi ha tatabre nde o ƴawimo ha tatabre o wi ko a umraɗa mana ko Allah on umrima annabi Ibrahima sey ɓamtanimo hoore nde ɓamtanimo hoore o sobi to nega mo umrima mani yebataani ɗoɗɗo noon hanko Saratu o warti oɗo jooɗi feere makko caka ladde wala suudu wala ko ɗume wala ndiyam ha joɓɓaari maako timmi diga hanko sey ɓinngel keccel to mangu annabo en nama mangu ɓi adama ba annabojo o mawnan ha ñandere ko ammatu nasi mawnata ha asaweere o mawnan ha asaweere ko ammatu nasi mawnata ha lewru o mawnan ha lewru ko goɗɗo mawnata ha nduɗu to Saratu ɗo jooɗi ha joɓaari maɓɓe timmi ndiyam wala warti wala ko ɓe ñaama to a yi ɗoɗɗon ɗon annabi Ismaila ɗon ka fantinimo o ɗo wooka nden hanko Saratu ɗo tefa ndiyam o vaɓɓita hooseere safa o dirta o vaɓɓita hooseere safa o dirta oɗo tefa ndiyam ha o waɗi nde jeeɗiɗi o jokkay ndiyam sey o nani sawtu nde o nani sawtu ɓernde makko tawi o nani sawtu rahmatullahi aleykum ahlal bayti innahu hamidun majidun sawtu Jibril wari maɓɓiti ɓullude Zamzam
to se o wulti tamude heɓa ɗi ko doggi o wayi so to hakkoste annabi Ismaila man Allah maɓɓitani mo ɓoldude to de Allah maɓɓitani mo ɓoldude to ɗoɗɗon on hanko annabi kanko Saratu se waɗi ka moftugo ndiyam man tawi Zamzam to oɗo wiya ndiyam may ɗam mofta on be nanta lunga qiɓɗiyanko en to ɗo ndiyam may seeɗam mofti to jurhum astaniya jurhum ɗon arande en ɗon ɗiɗaɓe ɗon jurhum ustaniyaɓe bo ɓeɗo umma Yaman ɓe sala ɓe dilla Sham ɓe yafino nde ɓe yetti ha deydey jongore maɓe se ɓe yi colli ɓe andi colli bo wonata ko ɗum koɓe sota ndiyam ɗon nde ɓe wari se ɓe tawi garaji ɗon jooɗi feere muɗum se wi ɓe yeli ɓe jodda be makko to amma ayni do annabi Ibrahima on ngam nde o saali jawlo o wi ko waysin ɗoɗɗon on o nangi ɗo diga so osere arfa o nangi torugo Allah ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاسأل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على خبر إسماعيل وإسحاق إن ربي سميع الدعاء ربي سلي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء إن توجه مدن دعاء سورة إبراهيم تو هاتو نقول له ولك دوغو الله تلن ورتورا الله لن الله جابي دعاء من تطن ديام أولتي نديام أولتي أي زمزم كان يقدم دار نيام إيارفو to a yari ɗam ni kotan ba ñaami e yari kañum ɗiɗi tan annabi no wi heata ɓerde ñam e har Zamzam be ɓiraɗam kañum waɗi ɓiɓɓe adama ɓe dabbaji fo wuurita ɓe mbiya ɓiraɗam ha mawna non noon Zamzam bo ɗan mbiyan goɗɗo ñam e har fo to ha to ɗoɗɗo noon anko annabi Ibrahima nen ɗo lori o ñiɓi suudu mon ba en mbiyata ni ɗo nde o lori ɗiɗaɓre ayi arande to ɗum waɗi gawti gawtilde o metay lorugo fa seeɗa annabi Ismaila ɗo mari duuɓi 15 ɗiɗo acci bo noon metay o lori nden ɗon waɗi duuɓi 15 o wari nde o wari ayi ɗon isa lolluka o wari o tawi hanko annabi Ismaila hanko on arti eddugo puccu ngam puccu nane ɗe dabbaji ladde woni ɗo to se o laati tanama ko o pippiɗɗo nden annabi Ibrahima wari nde wari mo jippayi mba'antewa muɗum se wari ha saare man dari ha saare annabi Ismaila ƴami to gorko ma o wi gorko am ɗo ladde dilli warawta min wala ko min ñaama waɗi ka woytago so wi to o warti a wiya mi wi o sañda dammugal maako annabi Ismaila o warti o yi mi nani urengol baba am haɗɗo ɗi sede mo wi lallay woodi goɗɗo feere wari haɗɗo danda min waɗi ɓe maako o wi mi cañda dammugal am o wi to anndi ko o wina o wi mi feere mamma dilluwa yimɓe maɗa mi o seeri mo nan jirko min koye hokkimo debbo feere nden ɓaawata ɗon ko annabi Ibrahima o lori to wakkati o lori yiɓugo suudu o lori ɗiɗaɓre nde o lori to mo o wari o nasti saare mam debbo man nde yimo o yetti wimo o jippa mba'anto ma ko sali se wiyatamo to hunde hami lootanama kosɗe se wadde ndiyam lootanimo kosɗe ɓostanimo sollare ɓostanimo gasa mako se wino on goni o wiya minon min ɗon nder nema gorko am kusen ñamata minon wona ko yaaɗe min ɗon nder feccare o mani se o wi to a wiyamo mi wi o tabbitina dammugal maako nden o dilla annabi Ismaila o yetti o wi mi nani urengol baba am haɗo o wi lallay woodi gorko feere wari oɗon nandi wima ko sondimo ni hanko gasa ma ko daneha ammo gasa ma ɓaleha o wi to ɗum baba o wi ko o wima o wi mi tabitina dammugal o wi to o wi en golla kono nden ɗoɗɗon annabi Ibrahima se lori o wayi ɓe nyiɓa suudu kadi to kanjum nyiɓugo suudu kanjum nyiɓol jeegol ɗoɗon ko annabi Ibrahima o wari oɗo nyiɓa ko kuma nyiɓol jeegol o wari oɗo nyiɓa to ha wari oɗo nyiɓa ɗo ayi hanko annabi Ibrahima o juɗɗo annabi Ismaila bo pamaro to wakkati ɓe wallini asas foundation ɓe timmini mahol may towi hanko annabi Ibrahima woodi ha o dari may jemirawo se funni hayre man ɓe waɗi ka juutugo bana suudu man mawnirta nduɗo juuta annabi Ismaila to wari li anamo kaye o jaɓa o siriya li anamo kaye o jaɓa o siriya ha o timmini to nokkure nde annabi Ibrahima dari man ana sumno malikin o wi lallay hayre ɗo o laari nde o yi nde nden bo o laari teppere annabi Ibrahima be boole koye muɗum amma moytugo yimɓe moytata waɗata mbaɗugo ɓe maare kan joni yini
to sey jomirawo waɗi nokkure mo noni qibla mana suudu haram makka fu ɗum julurde men fu mare ɗum qibla on suudu kawa woni qibla nden fayin ha suudu kawa ma maqamu ibrahima woni qibla to kañum jomirawo sey wattakhadhu maqami ibrahima musalla ɓe gaɗi maqamu ibrahima to toɗon husitirde maɓɓe ɓe juula to anni on annabi jamene sallallahu alaihi wasallam wakkati o wari o hijji hajjatul wada'i sey o dari ha maqamu ibrahima o nafira ka a jeɗiɗi nden o ayare ɗo sey nde jippi ha dow makko sey o wiyata to ɗum sunna kañum ɗawafum ko duuri to a wari a nafti haram a waɗi ɗawafu a tini dole ma a juula maqamu ibrahima to nden hakkunde maqamu ibrahima ɓe hijuru to toon yanande annabi ismaila woni to haɗɗo jomirawo wiya takhadumi maqamu ibrahima musalla ko takhidumi maqamu ibrahima musalla sey laati haɗɗo seydna omar sanadi ayare ɗo buhari tili hadis on ko jaɓa diga abdoullahi ibnu omar seydna omar o wi jomirawo waɗinimo muwafaqa ha nokkuje tati ha ayaji qur'an arandere ayare hijabu donc seydna omar o yiɗi ɗum wonna araɓɓe hijabu o yiɗa o ɓe waɗa ka wancugo yahan kote waɗa ko ɗume ɗo ɗum ɗo ha maako ayi en andi hikima ko waɗi debbo makko ɗon ya julude waɗi hikima no watta fof haɗi ɗum yahugo julude to se jomirawo jippi wa kullil muminina yahubbu min absarihim wa yahfazu furujahum jippi a suratul nur ɗo wa qarna fi beje jippi a surat lamfa suratul ahzab وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجال التي ويطهركم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. رسي آية الحجاب يأتي بموافقة مع سيدنا عمر نون وقت نور الفقه صار النبي صلى الله عليه وسلم النبي يهم بيرو ماكو كان من دليل يقول سيدنا عمر دي والله أرو يأتي يكو صفو o wita on laara bano o woodi o on yotti ase rabbuhu in ɗallaka kunna an yubaddilahu azwajan kayran min kunna nawa yiyata annabi ɗo to on gaɗanimo kuje ɗo o seeri on allah wattitinanmo rooɓe ko ɓuri on muslimatin muminatin kanitatin taibatin abidatin tayibatin wa afkar sayatin tayibatin afkar sey ayare man nde jippi yeyi wardi dow muwafaka seydna omar nden non noon wakkati nde waɗi hajjatul wadayi ana yirde be seydna omar ɓe nde taari ɓe wari ɓe naatiya totton se seydna omar wiyata annabi jom kadi en gaɗole han nokkure maqamu ibrahima ɗo naata musalla on nokkure de goɗɗo warata juuɗon ko kuma ɗum qibla on nden jomirawo so jippi wattakhidhu min maqami ibrahima ko wattakhidhu min maqami ibrahima musalla wa ahidna ila ibrahima jomirawo wi mi hoosani ɓe annabi ibrahima alkan ahadu an tahira baytiya ahadu en moɗino haala muɗum alkawal noyi on bo alkawal man an ɗahira baytiya ɓe senna suudu allah mana ɓe laɓɓina ndu sennugo mo histi ɓe sennumo manayi bo sennuɓe mo histi kanjum tocco ɗe wona ha maru nden jomirawo waɗɗo o laati suudu man ha zatima ko ngam teddingo suudu man an ɗahira baytiya ayi annabi ibrahima o umri jiɓa suudu koko e mbimana ken jippiti diga ha dow nden annabi ibrahima on umri ñiɓitan ndu annabi ibrahima nde jippiti ndu timmiti ndu so o wi annabi ibrahima sennanamo suudu maako jomirawo laati suudu man ha zatima ko ngam teddingo ndu an ɗahira baytiya li taifina wal akifina kañum ɓeɗon ɗaifina kala woroɓe ɗuufa ndu pat hamɓe ma ɓe laata ɓeɗo seni ɓe ɗuufata ɗum nder senare maɓɓe kanjum kala hijjuji ɗi jahiliya fu ɗi sottinama ayi kamɓe sa wari be limse maɗa sey a ɓorta limse maɗa ngam a waɗi ayɓe be limse maɗa a jaɓa limse yimɓe makka waɗira ɗawafu to limse yimɓe makka timmi a heɓay seyde a waɗa ɗawafu uriyanan mana a wala limse to kanjum an tahira bayteɗo ɗum pat majum ɗum sennama nonnoon bo ay ayare wa azam ɓe ndeɗi balaɗe saɗi ɗe wa azam min allahi wa rasul annasi yawmal hajji al akbari anna allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluh nden ɓe ayare innal mushrikina najisun fala yakrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha diga hikka keferatame tawargo suudu kam diga hajjatul diga hijjore no senna bakar hijji nenanta senna ariɗi e boli ala muɗum diga hittade hijju man jomirawo jippini haje keferatame taɓaddugo diga hikka en kiftum aylatan tasafayhum llahu min fadlihi ɗon kuli talaka ko allah tami jeyni tamo
to haddo se wada hiraɓe teɓe ta'ifina kanjum woni hoɓɓe waroɓe ɓe pat maɓɓe ɓe laata ɓeɗo seni ko kuma ɓe ngara ɓe tawa suudu man ɗo seni wal akitina non noon jooɗiɓe awro makka fo kala mo woni awro makka fu laata oɗo jooɗi nder seniwe mo hissu e mana fuba e mbiɗo won rukka e sujud non noon kala juuloɓe sujda to alaari hayaji nayyi jomirawo limtiya ɗo woodi ɗa'ifu woodi akifu woodi raki'u woodi sajidu to raki'u ɓe sajidu ɗum hayɗa o nder hayaji julde laata suudu man nduɗo seni honde nduɗo laaɓi konde nden bo ɓe sennandugo dow kala labbi kala aybe fuu to waɗe ha mawu laata garɗo hijja mawra tawa seniwe man jooɗiɗo ma yiya seniwe man nden waɗowo ibada makko ko irum kay o yiya seniwe man atahiraɓeteɗe ta'ifina wal akifina wa rukka sujud nam وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال من كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. أي وإذ سبت الوقت قال إبراهيم النبي إبراهيم وفي رب جوما اجعل هذا بلدا ورمور آمنا وقل إنيه وارزق أهله رزقه من الثمرات من آمن منهم قل نقل بالله والله قال جمرابي ومن كفر أي فوق كفره تهور وني سو متيو ينتنا من قليلا ستا ثم أقدروا لن بأنيم إلى عذاب النار فاكي ينغديك وبئس المصير هل يواركن أي دعاء ما فوق رب اجعل هذا بلدا آمنا أي كنن أملاد en debbo makko tan nen hanko annabi ibrahima wi allah waɗi wuro ngoɗo ngo kolɗingo to ayare ɗo ayare joni suratu ibrahima fassirta ɓe rabbi ni askantu min zurriyati bi wadin gayri zi zar'in do a arande haɗo moni ɓe tafsiri ɓe ɗiɗi waɗi ɗo man do a arandeya rabbi ni askantu min zurriyati bi wadin gayri zi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan min annasi tawi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun ay arande wi allah mi jippini zurriya am ha waadi on ngol awre ma watta hamare hamabo ngam man fajal akidati mina waɗu settere nde yimɓe ko kuma ɓerɗe yimɓe suuya wara yiɗaɓe mana heɓa wuro ngo jooɗa warzuqana mina samarati yimɓe wuro mo bo riskuɓe daga to samaroje lanno yeskuruna giɗa ɓeetete ko ɓadima ɓeetete nden ay are ɗo do ayre ɗo bo ɓaawo wuro may ngo jooɗi o yiɗi suudu ka ko timmini to ɗo wi rabbi jal hada baladan amina allah waɗi wuro ngo ɗo ngo kolɗinimo to mana jotta ka ngo warti wuro mo sikki carɗi wuro o waɗi ta aminu nden o wi warzuq ala min samarati risku yimɓe man bo samaroje to anani ɓe fima samarati mana to annabi ibrahima ɗo kam huɓu kam haɗo nder jawamiɗul kalimi ono wiyete jamalul kalimi kalimol goto ɗo sawi manaji teɗeɗe hay hawdi ƴal hada baladan amina hay goma ko baladan aminan ɗo hollima arande wuro men ngo laata ngo waɗa istiqrar ngam to ngo waɗa istiqrar to ni ɓe tabite a wuro to ngo laatata ko ngo baladu taw nden ɓawa to ngo laati ngo baladu bo ngo laata aminan ɗumon woni aminan ɗo ngo honɗinigo ɗumon hoolare waddata hoolare waddan yahugo yeeso hoolare waddan singaba hoolare waddan de'ene hoolare waddan maɓɓutugo hakkilo hoolare waddan riskuji nden nder riskuji ɗo naɓe laataɓe riskuɓe tan warzuq ala mina samarati riskuɓe samarote to sama kala risku pat risku amma ñande a laari jomirawo tindinin samaroje to ngaya ha neema o mana ko hani asasiyat ka fu yanɗiri ko laati jogete ka fu ɗo ka ɗum ɓeddari jo neema kañum jomirawo o wiyama ñiri ɗo aljanna se o wima ɗume so o wima azaidu ala nimati kanjum on ɗume wala mi tayrin mimma yestahuna ko wa fakihatin mimma yatahayyarun wala mi tayrin mimma yestahun fakihatin ay frus keccirlaji kanjum nder neema ɗum woni kanjum ko ñamdu aljanna si jomirawo waɗi ka tindingo ma irum maji
فيهما فاكهة ونخل ورمان فيهما من كل فاكهة زوجان جماعة تنتهي الجنة سواء كيتكم على نعمة وكان النبي إبراهيم وواي أطورني نوي وي ورزقنا من الثمرات أي رزق يمبمان نكاد الثمرات to laata ko samaroje do aman ka jaabi ay leddi makka dum ko te jondi wala ko haddo modi dewi jibril se ofi wadi on hadi Palestine ko kuma le di ordu o ofi wadi on woro jippini hakko bi makka o yete mo taifa do to felati taifa lati dum min taka jabaliya ataka ka do jipawa de kala kujeji ne mo ifu do hato to daaye go makka te ko sa be ngata makka do annabi Ibrahim on nen haddo selati kala nyamdu a nyamata hawro modon ha woni ha duniya ko diga fudirle hamdulillah tawdo hande mo makka meji sako wonde alaji bari diado o yam odo wanca der wuro makka so na silungu fere do yeyi ha lungu man o wangiti so tay be do kasi bontoje annabi Ibrahima wakkati lo doni basudu kaba be umrore jomirawo enta men tawon ka suratul hajj to jomirawo umri mo do nyiba o do wada umrore Allah on amma ha andata daraja ma kon ko nabi Ibrahima be laata go go ayre inna Ibrahima kana ummatan qanitan min Allah qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikeen shakiran li an'ami ittabi'u wa hadahu ila siratin mustaqim wa atina fid dunya hasanan wa inna fil akhirati lamina as-salihin ay daraja ma ko kany wadi ko ha annabo en o wurti feere jomirawo umri mo wada amma ko o watta do o do wadira dum benanta khushu be kulto Allah na umri min wada na adam ya nabi Musa ya nabi Isa ben golli hala mo be nabi Ibrahima ay pudi tafsir men de si nabi Ismaila wali to Ismaila be mi dum ya nabi Ibrahima nden kalimol Ismaila halunga Ibrahim Allah nani ko kuma hanko haja dada julbe o tori Allah ni hokka mo bingel Allah hokki mo nabi Ismaila sende o wari do ama inde ma senasti se inde ma ko lati Allah nani to kanjol mana Ismaila hanko boro nder annabo en ma nulabe en tawon isma ko surul kaheto واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر آله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صديقا نبيا صديقيا بين نبوة بين رسالة فدون درجة من موجي تنيوتو تنام فاسراني وكان يأمر آله بالصلاة والزكاة ندنبو ها يمبي ماكو ونمر يمبي ماكو جولا ورأي ما يبقى معه إتزكى وكان عند ربه مرضيا ولاتي بو أجردان الله فإسماعيل ولاتي هنكون بابا عرب يفهمون كان يولي جمرا هيرت سما بيقول لك يا أو هنجر دسوم بابا وده تكون أنا بإبراهيم أدوته ngam kambe arabe be fumate be wadi hatoy arabe be jodi hananta khalija arabe ko hijazu pat zuriya nabi Ismaila nan kala en dandi annabo en warbe patum zuriya nabi Isa on tato abani Israila to hakko diga nabi Israila wala annabo ni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko deke annabi Shuaib dum arab don amma nan zuriya nabi Israila ba nan don irum annabi Hud annabi Salih hambe be arabul ba'ida ngam arabe do be didi wodi arabul ba'ida kalyo to jeta lamel kala hum baagiya wala ma habaro be law foti kama habaro be non non di arabul arif am do foti kama habaro be ngam to na ko Allah wala len ha Qur'an irum hala isa nabi Hud be nabi Salih to na Qur'an wala an dum har abada anni jabra tilka min anba'il ghaibi natu alayka ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha fadhkur inna atibatan muttaqin entabi ta rasul sallallahu alaihi wasallam jabra do dum habaro ji ngay bonne do ala ta ja andi ka ande yimbe marafu to kanju irum samudum kene andi arabe to nan Allah woni yecci men arabe wala min andi dum marabala to amma hande arabe be fuma be zuriya nabi Ismaila o enta min taw ka fasara are so to o kanju wadi hanko nabi Ibrahim haddo be annabi Ismaila fu be do umra umrore Allah to dum tangirde mawde be do Allah on umri be do huwa kugal Allah na fara be wata be kugal man ba
nawa ɓe ɗo yaa ɓe yotti on ɓe ɗo huwa kuugal man ba a ɓe ɗo kultori on ɗo imma je tawadu kañum rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim نعم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم to fassara ayare ɗo nde hoosan en wakkati so en rammiɗina haɓɓe tuuɗi sey janngo bo en jokkat janngirde man ngam dalila en yiɗi en famtaɗi sosay nden bo kadi jokkiɗi hay ɗo timmoɗe do'a makko on kanko annabi ibrahima ربنا اجعل هذا بلدا امنا وارزق على من الثمرات من امن منهم قال من كفر ومتعه قليلا ثم اضطر الى عذاب النار وبئس المصير واذ يرفع ابراهيم قواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا ارسل رسولا كان يوجد جوكوجي تو هادو دو ولا en dede do'a makko ko annabi ibrahima ka o do wada do'a di daba banda do'a le wara ne mi en tawka aswatu ibrahim to subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wodi mo yerbi jamol o wi an ko nana mo be wiya wobe wiya Allah do wiya Allah do wala kajon itu yerbi di bayi anda ini mana awaman la aci tawa don so jamol do jami on di ngali di jamoji be fu be jamata di funawe ngam be yotta hanatija ba idon bana jami riyadiya on je wasa ko kolwa be biata be ngali to nanon en bolino hala ramano rel si sawakam en fasiri kam diga balli arabbe en pudi tafsiru to nden ha nder tafsiru ji ne ngat do fu en bolli hala dume ayaje mutashabihat en bolli ko hesi kenya sele en bolli dum majum to ko nufete wi'oɓe en mbi'a ɓe ɗo waɗana jomirawo nokkure hamɓe en dolli haala maɓɓe ɗum mujassimatu ɓe mbiyete ɓe ɗon nder geɗe bonniɓe ko kene ko en bolli wala no nokkure woɗinana jomirawo ngam hanko on tagi nokkure kañum waɗi nder nder aqida ko en janginta ɓikkon meɗen ma makaranta meɗen al ilmu daruri li marifati zatillahi taala huwa ɗume أن تعرف أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير الله فوق كل شيء وليس بعده شيء وهو في كل شيء لا كشيء في شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ليس بجسم ولا صورة ولا متجزئ ولا متناهٍ وكل ما خطر بذلك فالله بخلاف ذلك علم ما كان وعلم ما لا يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف يكون سبحانه وتعالى كان ولا مكان الله أكبر to kaida ko en jangita bikkon on nan kaida do bo mujibe sunna forti foti do majum diga hafizu zahabi awarta ha ibnu asakira atokka mujibe sunna be fuma be al ashaira wal maturidiyya be fatma be fottini do aqida andaka nen al qaida zahabiyya be mi ataka al qaida zahabiyya be dona taka aqida on je goddo andirta Allah Allah fawqa kulli shay'in wa laysa fawqahu shay'un Allah doyi ko dume wala ko doyi do mako wa huwa fi kulli shay'in la ka shay'in fi shay'in Allah don ko hatsoy na ba hunde woni ta hunde bo laysa ka misli shay'un wa samil basir wala ko Allah nanni laysa bi jismi Allah na dum bandu ba wala surati wala mutalawwini wala mutajazzi Allah wala nonde wala jusbu wala mutanahin wala nda kerol Allah hatto kay ha Allah ne anuni Allah fu fa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika kala ko torki ha berna fu Allah nutino non ngam en non waka ko ne bi adama woni be dino en fatira hala kilo sekka ana wakati wala wato Allah wadi bi adama ko wura ha alamu jidi fere mako wodi alamu hitti mako ko bandu mako kadi lodo tongi se hamo kure woni wala ko wala ta ko se jiya ka wala ka dikema ko wata na ko wala ko nan ta ko se hanan de no fima ko yotta e ko nandi e maji den wodi alamul aqli bodon akilo mana wala haya hada
Allah fu to na kanjum Allah toni hunde nder sorɗi ha ɓernde maɗa kanjum on Allah to na kanjum woni Allah ba ngam Allah saali a surɗinamo saali a nonɗinamo ko hakkilo mo wawata hakkilo mo wawan surɗina wawan nonɗina wawan waɗa nonde wawan waɗa jiha wawan waɗa nokkure ɓandu ma wawan surɗina ɗo fuu amma Allah saali ɗiɗi fuu maji kañum subhanahu wa ta'ala kana wala makana seni we tadi kadi mo ɓangi o ɗon diga nokkure wala fa huwa kalimul makan kañum ñande a wita kañum ɓe wiyata mo joɓɓima e ɗon nder ɓaɓɓeɗa hakkilo en wato to a wi Allah ɗo ha nokkure kaza a wartiri jom Allah ajisu ɗum ɗon nder mustahilat ko ha Allah to a wi Allah ɗo ha dow to a wartiri Allah ajisu kenan Allah wala ha les kenan a hokkimo nokkure to holli to nokkure wala Allah wala kenan ay ɗum ajisu kañum Allah kam se a andira mo ɗume a andira mo yaasi kal takle mako fuu a anda o ɗon amma yaasi takle mako watta ko laatata ko ɗo jusɓude o kañum wiyatama wa huwa fi kulli shay'in la ka shay'in fi shay'in Allah ɗon ko ha toy amma na ba hunde wonirta ko ha toy ba ceede ɗo jibama limse ma ɗo ha dow ɓanndu maɗa ñamdu ɗo ha nder reedu maɗa nayi ɗo andi ɗo to Allah ɗo wondi ɓe poɗɗuɓe amma na ba hunde wonirta ɓe hunde ma Allah ɗo wondi ɓe hunde no leyɗinirta zaki maako ima en yiɓuɗi jalali ngam ko waɗi en mbiyata Allah ɗon ko ha toy hanko on wi o huwa ma'akum aynama kuntum ko nden wala kam kalakna l'insana wa na'lamu ma tuwaswisu nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid min on tagi ɓi adama mi andi waswasu ko feɗata mako mi ɓuri ɓattugo ɓe makko bo hablul warid bo yimɓe wi ɗo fogete modi ɓe sanidina ɗon hablul warid ba ɗaɗon je ɓe wiyata taka ɗo mandula o bulangata kanjum hablul warid to on wanane ɓi adama yeɗata ko to jawraɓe o ɓurima ɓattugo ɓe makon hanko on wi na dole a yerdana dole a nuɗɗina o ɗon amma bo nde o laati o nandata ɓe huuɗe kanjum a andano on o woniri ɗo hanko on andi ɗo o woniri ɗo andanma ko on kanjum on fi kulli shay'in la ka shay'in fi shay'in laysa ka misli shay'un huwa samiul basir wala ko nandi be Allah hanko noni nano hanko noni jiyo Allah famne subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim ناصر مكة الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله to madalla heɗitoɓe ta'ongoyte yon keɗito taskaranji kode radio international iga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria on mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.kode.net nanta channel telegram amin www.t.me/kode radio nanta Facebook kode radio ima YouTube kode TV hara gare da taskaran holko sumtori ɗon keɗite jam ujunaje yimɓe ɓenniɗo wedeɓe ala imana sabu hoode maɓɓe ndule heɗitoɓe assalamu aleykum barka men be loruki fotta moɗon nder taskaran holko sumtori ɗon to min gaddonoyta on natemalla photoji e vidéoji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytami inde an Ayuba Lamiɗo muñal arroto e waddunoyki on taskaran kam miyela on sumti jam ujunaje yimɓe ɓenniɗo wedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe coma dalla da fuɗɗire modibbo arandejo bisimillah. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sakiraɓe bandiraɓe taweteɓe ɗo nder wato zawleru meɗen du holko sumtoriɗen to masha Allah on kofnama on jarama Ayuba Lamiɗo muñal an omtani en du zawleru to alhamdulillah masha Allah to hande ni Ayuba Lamiɗo muñal e mi dow lawol ko sumtorimi hande ɗum ardaki hofto kam to masha Allah on kofnama on jelanama hayra koble en yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini Alhaji Saïdou Macco adir koble en jomira waɗa sumtake jam Alhaji Abdallah Saudiyan wato mberto huna jere Kamaru jomira waɗa asumtake jam Alhaji Jamilu Musa Naija Mina Nigeria jomira waɗa asumtake jam wato likita Alfa Abekuta Randa jomira waɗa sumtake jam Ibrahim Abajana jomira waɗa sumtake jam sakira e bandiraɓe on fuu moɗon mi homni on ɗuɗɗum no fewi no laaɓi Ayuba Lamiɗo muñal a jarama
inde am Ali Zaki daga ɗon nder birniwol Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sukaɓe fulɓe Sodi Radio Sodi Radio Radio Abuja International Horniwan Ngela Oy Sunkata Jampa Ngeri Ndiyam Jam inda am man ɓeɗo wolwata ɗo ha leydi Gombe ɗum ɓuri andirki Sunuki lamiɗo Sunuki Sunkorake ndaɗo shinkafa jolo plantation kamɓe joɗon karas nda kusel bo e wili ɗon ɗon inchallah o yela o yari ndiyam jamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleru holko sumtori ɗon on kiri jam on kirti jam no somri ɓe yelo ko mo yari ndiyam jam to machallahu Allah jaɓana en cuumaji meɗen e mi horti sakira e bandiraɓe daga ɗo ardiɓe en Ayuba Lamiɗo Muñal Modibo Mala Adam Alhaji Bubana Kowa Yola Yarima Habibu Hussein Suleiman Ibrahim Iroma Dake toon fof kammo sakira e feere feere taɓe toon pat mo mi hofnino mi ƴami jamma mi dalano kayru min ka hamde mi sumtoreke be piyawata tam hanjum tam mi yari tawon inchallah. to madalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtori ɗon on mbawa lildo kimi vidéoji nantanate ima kopli barka e sumtari nder jawleru amin du holko sumtori ɗon wondu i WhatsApp kala nyalande fu ɓawo sumtari. sabu hoode maɓɓe ndule uru yaabiɓe Allah mana duunogo lewru yurmede wiyeteɗu saaru ramadana ya Allah yaabo kala jullo goro lewru ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hollu ko sumtori ɗen nakirɗen no wuro jama jari jam kayni kono fatawiji Allah jaɓana en cuumiɗen Allah jaɓana en ibadaji mi homna hooreɓe men dow ndu yaalu ndu albarka musamman kanko Ayuba Lamiɗo Muñal on tan ɗen jawleru ndu e ɓaawa ɗo mi ƴamana Ali Zaki mi homnamo welnamo kayru ɗuɗɗum mi waɗa fata wiki kon ɗon ɓurgu koɓe baroyi ɓe keɓi ɓe moƴƴini koɓe keɓi ɓe jarri ndiyam e makko ɓaawa ɗo mi homna sobaɓe an konɓe dow ndu suudu fuu namba mum jippoto dow ndu suudu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oɗo medda Adama Isa diga ɗo Randa Bettogum State. Assalamu aleykum warahmatullahi jawleru ko sumtoriɗon min Ibra Abdoulaye taweteɗo Cameroun ha leddi Bafsan Bangante mi yalano on hayru mi yalo on sumtike jam ko ɗume to mi homni Ayuba Lamiɗo Muñal e derɗiraɓe luttuɓe fuu mi yalo on sumtike jam ko ɗume. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. on jawleru holko sumtoriɗon sakirawo moɗon Saydou Macci diga ɗo Libreville Gabon to mi hofni noon fuu moɗon mi yiya kadi kala nde hiiri fuu emi heɗito emi yiya kadi nateji Ayuba Lamiɗo Muñal waddanta en kadi omtanan jawleru to mi hofni on Ayuba Lamiɗo Muñal Alaji Ibrahima Daki Ali Zaki Ibrahima gonɗo Cameroun Bangante e to kadi ɗuɓɓe ni heɗitotoɓe Kode Radio International holko sumtoriɗen on pat mi hofni on mi yelani on hayru mi yelo kadi suumayeji meɗen jaɓaɗe inchallah. to madalla heɗitoɓe fuɗi fuu iɗo omin gaddi ragare taskaran holko sumtoriɗon ka hande dow darde hukuma suudu radio Kode International inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyaymi on ɓaalen jam. Ya Allah ya
Yo madalla.